No ceerno men Samba Kolliyaji Mbaye wino en, geno wiyete ko Sagginke. En jetti Sagginke, Sagginke baɗowo sago mum e dow tagu mum, mo sagoji tagoji fof ngoni e sago mum. Ko Sagginke mo saɗaka saɗɗaka, ala ko saɗi ɗum so tagore waɗi sago mum, koye muyande Sagginke keno tagɗo ɗum. En jetti Sagginke timmuɗo tagɗo tago, tagi tago, timmini tago, tagi aadi, hokki ɗum hakkille e ɗemngal ko mardi tago. En jetti Sagginke timmuɗo tagɗo tago, tagi tago e nder tago, tagi tago, tagani tago tago, tagi tago, dagnani tago tago, tagi tago, halfini tago tago, tagoji ngure, tagoji yamirore, Sagginke timmuɗo tagɗo tago. Ɓiɓɓe fulɓe sanjantoɓe gotago teddinɓe mawɓodiral joɓɓoji hande mbakurnaji janggo, kono ko mama maji ɓawo janggo, ya ko rabi ɗe minaɓe ma biltungo bo ngu bo haali ñol ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo e ɓurle sen. Tuggi e ñeri ñoro Fuuta Tooro kay kay heyɗi masina leydi wasulu welgo e hango nanoɓe ha e haaloɓe coñce ngal min pulaar mbimi. Taƴe fiɓa harla jokka tunga heɗo leppina yorno wonte nara ɗo ɓitta ɓire jabbo jafo. Ɓiɓɓe fulɓe on calminama, on juurama. So dilli dilli ko dillini ko ɓuura ko dillata ko doole, ɗum noon mbiyen ko holɓen ko holton ma en gadnade jomiraɗo. Wayde mbiyen hande ko jamma bela, jamma bela, Allah no wela eɗen bela, jamma bela wona laccir sayne, wona sayne saka ela, ko marani o tan fela. Ko sehil men giɗo men, tawi ko sehil, gila hanki tawi hande arani, tawi kadi ko giɗo mo wona giɗo hikka gaño mo wuuri. Kadi ne heewi wiide ni ko jeydaɗo jiiɗaɗo, nde wonnon goram yimɓe ne jiiɗa tawa jiɗodirani, ne jiɗodira kadi tawa jiiɗa. Ko sehil men ceerno Ousmane Amadou Dia dañi jamma bela, ngarɗen rendude makko jamma bela. Sehil men, giɗo men, gila toon to Fouta e Kumbari, Jabbari, Sammi, Awa, Suuna, Fouta, Toɓe, Tuɗo, waɗa Debel, leydi Sibo, Keccol, Wuura. Mo min mbaldi jammaji e Demmanka en, min mbaldi ha toon to Rewo Samba e Woodi Boowe. Ko sehil giɗo taccidaɗo ɗate kewɗe. Ñalɗe ñalaaɗe kadi lumbi hakkunde amen, nde wonnon min jewtiri faaɗi ha min jaltidi to yaaji. Nde faaɗi woni haaji nde kadi ko minen makko gondi. Ɗum noon ko ceerno Ousmane Amadou Dia dañi jamma bela.